noon bandiraɓe heɗotoɓe radio kokoriko international, on calminama goto mon foof inde mum e yettode mum. emin belti e ndeɗo yewtere nde musidɗo men Aissata Nia waɗi ewa waɗon waɗi taƴon taƴon noon, kono noon mbaɗa andi himmiji mabɓe e pellital mabɓe tagali ɗum yaltude no fewi no fewi. Ɓe jarama. Emin mbiya kadi yo Allah yo moƴƴere kadi weltamo no fewi. Ono musidɗo mabɓe mo mbaɗi invité Oumar Bassoum, kankone kayi ɗen mantamo no fewi e kadi wawde mo jabade ɗeɗo namde ɓa sikki ɗe o andani ɗe o wowi, walla kadi ko ganduɗa neɗɗo sono namde ko andi tan dañata hen caɗele. Min mbiyamo kadi kankone kadi yo Allah yo moƴƴere. Bandiraɓe noon arɓe goten foof berli ɗen yiyande mum, werli hen yiyande mum, werli hen ballal mum. Ɓeɗone foof kadi ene mante, ene mbiya ɓe jarama. Ɓinguel leñol kadi neldi hen ɗo élément, so Allah jaɓma en ƴeewa ɗum tan ɗo e janggo gartiɗen ɗum. So Allah jaaɓi en calmini Aissata Nia e kala ɓe wondi to en e ɓoggol he. Ko noon kadi calminiɗen sowna Fat Ndaw soñan, en calmini ba Aissata Alpha e sowna Hawa Dawa mbayruɗen yiido, en cikki tan koye jamma woni. En calminimo en juurimomo. Ko noon kadi musidɗo Amadou Bari jeeɗo jowl, onne kadi en mbayri yiɗɗo men nandi ɗum, en calmini ɗum en juurima ɗum. En calmini ceerno Mamoudou Konaté dendiraɗo o ñamo ñebbe o, kankon kadi en calminimo. Haɗo Mama Diallo darde ma ane ama jaye, bandiraɓe foof beltima ɗum noon. Haade ceerno Racine Diam koko wokkiɗe balɗe ɗiɗi mbatte dango salminago kokoriko on saha kadi ɗaccen bandiraɓe ko heddiɗo en wawi so ujuma sappo beele joomen mbawa foftoyade. ɗum noon bandiraɓe, hande gadduɗen ɗo henna ko toɓɓere ko wiyete hakkude julɗo emo wona julɗo. Woni mo wona julɗo mo mbiyaten wona julɗo tan komo jiida e diine meɗen mo ganduɗa jaɓani nelal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke noon hay sanno woni ahlul kitab, mbiyaten ko o jeyaka e meɗen. Won noon de nelal sallallahu alayhi wa sallam ari nde kala annabi garnoɗo o gonɗini ɓe ndewi ɗon gulimo, kono noon nelal sallallahu alayhi wa sallam wi ɓeɗon garno tan ko tintindemo omon ara. Saabu oɗon gandi hayso président de la république jogori arde e diwan, kanko ummotako tan ɗon ɗon o yetto, koma autoji nelde taw ko autoji sécurité, wooda motoji jaaɗi ƴeewa lawol ngol so ene rewi lawol, so ala ko wiyete cugge cagge goni hen. Ha ɓooya kadi jiyaddadiɓeɓe kañumenne kadi birto ɗon, ha ɓooyane kadi coonɗa ko wiyete motoji ene gara ene ciika e taariɓe ɗumen ɓone ɓorni ene goni motoji mawɗi ene jogui comci boɗeji, kanko ne omon nder toon. Te kadi autoji ɗin dogat dogdu mangu, e kadi ala auto moɗi kawrata e lawol. Kala mo ardiɓe ɓe kawri jippinta ɗum, kala e laabi goɗɗi paddorɗe ɓe daroto ɗon min jogo ɗon fetilaji mabɓe, hay hunde tacceta. Sa yi eɓe doga ɓe dogata ko doole mawɗe himmiji mawɗi, won noon so tawi mawɗo leydi ndi yaaha ko leydi ndi fof dilli. Ndeke noon so wiyama mawɗo leydi ene yaaha ko kañum ko leydi ndi fof dilli, ndeke noon hay goto wawa falademo, hay auto goto ne kadi wawa bardemo. Ndeke noon somo yaaha ɓe jaar koye doole ɓe keñoto, won noon minute makko fo goto koye minute aji baɗɗi fayida.
daga non modou lay tan way wadane non saka non biyaadu muhammad sallallahu alaihi wasallam mo ganda kodda annabaabe kodda annabaabe kono kadi afu annabaabe sabu adama ittako e nuru muhammad e adama nde wadi bakatuuji mum mawdi nyaagiri joomugo yo yaafir dum sabu ne rasul sallallahu alaihi wasallam a joomiraado namdi ma kam hudin jiida muhammad o wi ko ne gummin daami de ne gummi mi de gadi mi yide dow alarsima he en windaay ko la ilaha illallah muhammad rasulullah min gandi non minen hay sanno min goni adam yankobe jogorbe jippade o do aduna ene laabi ko kanko woni fof minen ko e nuru makko minita ne laabi ta ko e nuru maada an joomiraado subhanahu wa taala ne ka non dum non non no kali den ni de non o don andi mi so ari kanko buri fodde yawdi e lambe kanko fodde yawdi annabaabe heddibe ndega non annabaabe heddibe ngari ko siftinde haalande jeertinde won jogon arde to lay to defte israeel en be kalnaama jogon arde wiyete ko ahmad be don bi ko mamadu be bi ko ahmadu be bi ko muhammad ndega non so tawi eden kala non jaabe diine muhammad holno juuldo foti jogoraade woni jikkuuji de ganduda be dendaade min diine hol jikkuuji din jogi yewen aduna o joni do nyaareten do yimbe meden enen jogi fartangeji kewdi enen wonbe diine islam so tawi goto emen dañi hande ko metti dum yettata ko allah so tawi kadi dañi ko weli dum yettata ko allah do non ciirtuden e yimbe wobbe den den der o aduna aduna hande o beeto be jiaaka emen be jogaaki ndedon berde jogaki ngal don pellital jogaki o don islam o don hore mum so tawi jango e jam o nani o hebi ko metti mu o hebi ko musi mu kanko o waawa munji dum o hebi ko artade walla o hebi ko yiftude fetel wara yaa mum daga non kanko ne rasul allah sallallahu alaihi wasallam de wari o addane ko munyal o add salaje ya la jage de barabe joni non go tuba kalo pular ndeke non enen ndokka den ko himme e sembe gonginde alla enulaadum e kala ko ari e meden mette o ngandi so tawi neddo dañi ko weli ko fof wiar ko alhamdulillah rabbil alamin yatar alla ko neddo dañi musiba ko fof wiar ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun so tawi a neddo aremu wi ande ko jaarada ko sagatama o jom suuduma o bi e o jom gallema o jomiraado o e yummiraabe fof wiar ko min jabri alla ko alla jeyno nauti ay ndike non enen so tawi en dañi ko weli eden manta alla so en dañi ko metti eden manta alla kon non ko wana ben ko ni jom dañi ko weli wadal feeto yaba noddaga wadaga ko wiyete hirde addaga ko nyamete ko yarate wada music wona e weltade so tawi dañu ko metti nyallal ko woyde nyallal ko seg so tawi kadi joomu tinnaaki ni sarena ko buren hewde no barto wala ko buren hewde ko don yeltirte han gandi no gonta yimbe wonbe batta yarde batta jaawinde han kan batta wadde buude be cikkata ko be ndonki ko neddo hadibe be njejjiri ko allah rokkata do non sembe julbe serde sembe be wona julbe be so en pamondiri enen eden gandi aduno won ko allah addiri en hen wo addi en ko e tampere kadi ko neddo kadi hotata ko e tampere neddo gummiido mo adama woni bammu ari gila adam ene woofi allah sabu gaño muudum ene yaltini dum odon aljanna en addi jambere muudum ene jogi sakade muudum ene jogi ngesa muudum en rokka ngari ko walli dum yorem andi odo kala dokkaado demal rokka ko tampere hay san non ko demal jogori rondaade aduna o fof kadi ko demal jogori tande wonbe aduna be fo heegej deke non gandi de don tampere nan hen jibinaado mo ngamda kadi ko mayo odo ngandi kadi mayde ko tampere e kono dum do fode wonno joomiraado ko hebli aade o ha tengte aade biete do juldo o hollama suuma ko mayi yabo ko hay san berde metti yo ruttiro be inna lillahi wa inna ilayhi rajiun
so yimɓe ngari yo mbiyamo yo allah yurmo yaafomo so tawi o woyi o ɓooyi so ɓooyi setan so woyi so yimɓe mbi ala hoto waɗan ni hoto wanni o wiyata ko astahfirullah la ilaha illallah astahfirullah ha ɓooya min jabri allah neɗɗo ne jogo ɓingel gotel ma e neɗɗo ne jogo debbo goto mo horsini taw ne jibini ɓiɓɓe heewɓe ɓe ngannduɗa taw cuwa diw neɗɗo ne jogo gorko mo ngannduɗa ne jogue mum jilli kewɗi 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 fina ɗo ton ma e no ɗum wayi mettude ni enen hay goto men meeɗani wartorade saabu gorko mum maayi meeɗani wartorade walla hangirede saabu ɗum maayi walla ha ngamu meeɗani kadi dañde ko ngannduɗa ene muusa ɗum ha kone ronka wawde wonde aduna saabu waasi ɗum ɗo walla saabu ɗum ɗo ɓoccitima ɗum ndege noon enen so tawi en mbatti haqqillaji allah yiiɗi e men tan ko jetten ɗum allah yiiɗi e mum tan ko kedduɗen e aadi hakkude meɗen makko ɗum waɗi so tawi en dañi ko weli ko alhamdulillah yo ɓuurat hewde allahuma salli ala muhammadin wa sallim jomumen foof belto mbeyto ko ɓuuri en hewde enen so tawi en dañi ko weli mbiyaten ko eɗen takkana allah joomam haade a waɗani kam ɗum mami hoor joomam haade a waɗani kam ɗum mami sakko joomam walla so haade joomam waɗanimi ɗum nde waɗanimi ɗum fof mami sakko walla mami hoor eɗen ballitoro kadi ko on saaha ko nandi dowuji yimɓe jooɗo jetta allah e oɗo nema mo dokka yimɓe nodda janggoɓe qouran gara jangga saabu oɗo nema keɓaɗo yimɓe nodda gadda jawdi kirsa saabu jaɓɓadi oɗo nema mo allah dandimɓe ko nandi ɓinguel walla ko nandi joomaji walla ko nandi gueɗe goɗɗe baaɗe noon ɗum ɗo ko hakkude meɗen tan e allah ko bel wetto kadi jettugol men allah nan ɗon tigui rigui ɗo ɓerɗe men ɗe beltiɗo so mette ɗe kadi gaari mayde kam aɗa andi nelaɗo allah sal allah wi ala ko ɓuuri wonde musiba e dow leydi ha ɓuuri mayde kono mayde nde noon wayi musde foof hay sanno ko ceerno mo joguinoɗa anni hay sanno ko lamɓe leydi walla jeewa maɗa galle so maayi kala ko cuuɗiɗa ewa wonat hen tan ko konngol ngol gadiɗa nande ngol so tawi a nani so allah wonde haqqille ma heewi wiya tan so tawi neɗɗo maayi ɓe mbiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wonande anduɓe ngol ɗon konngol ko wona ɗum enen halpulari keeɗen wiide ko saɗani allah hawani bajjo est ce que ay est ce que o fitto allahu akbar eyyi e konnguɗi meɗen en gonɗini mayde ko goonga en gonɗini oɗo yeehi notoyimo joomum en gonɗini ne kadi kanko e hoore makko to yeehi to ken abbotoɓe ɗum waɗi so tawi en duyimo mbiyan aha aduna kadi ko suudoboɗo mi ara tan ewa duwanoɗenmo kadi yo allah yurmomo yaafomo toon kanko e maɓe julɓe ewa kadi duttotoɗo ne kadi wiya yo allah lelnu en caggal makko duwanoɗenmo yo allah newnu peele ɗe jawta siraɗi enenne kadi mbiyen yo allah yo nde ɗo ñamade ɓooy hakkude men leela yoɓeede yo neeb ko juuti en jahani ayi dowuji hankkandi ɗum ɗo ene yanana ɗo faya to ko transition mo ganduɗa so neɗɗo yeehi toon hankkandi wayi kono urtulde lamɗam werlandi e ndiyam saya tewonta yiite kanko maɗi ubba ɗoon so wona ɗo waata o woni ɗo tan yana nde so ɓooyi seedene kadi so leyndi ñama ɗum ha laaɓa etto ko hara woota wona ɓiɗɗo ruttimo e nder reedu yummum walla neɗɗo ruttimo e leydi nde tagira saabu adama ko leydi boldi ndeke noon oɗon ala ko jogani ɗum hen so wona duwade ɗum ɗo no firti enen bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe eɗen jogui oɗon bel wetto eɗen jettira ɗum allah e nuraɗo mum goto men foof ɓernde mum wartaka goto men foof ɓernde mum ñobbaka ɓe ɗo goto men foof ɓernde mum ko allah o tan heƴata toon etene kadi ko allah o kadi jiyaten kala ko nañƴen ene wayi wade foof so tawi ko ɓiye naati école so tawi ko ɓiye resi so tawi jiiɗa ko taani so tawi a ɗanni gartuɗa so lawol ngol weeli walla metti foof sa arti bandiraɓe ɓe goƴaka ko gartuɗa ko mbiyata ijam ladde wukkinma alhamdulillahi rabbil alamin imin koye mi yetti allah mi yettinoɗa ɗum haadi kadi mi artiɗo an e hoore mane kadi aɗa yanana ala ko gadduɗa mataw lawol ngol metti mataw a yiilimo jawdi a dañani a arte galle bammane kadi ɗe wonde ganuma kono sa yettima bandiraɓe ƴewata hol wakkande nde gadduɗa walla hol sawdu no gadduɗa kamɓe kadi ɓe mbiyatan ko ladde wukkitima ko ladde monnoma nde wukkitima kadi arte e nokku maɗa ɗo noon bandiraɓe foof gara e yo ɓoyade mo jaajo ɓuuri moƴƴu noon koye allah rokkumino jooɗiri kono kadi mbiyen yo ɓoyade mo jaajo haade kadi yaadu ne woodi ko ɗum ɗon ne tan kadi woni ɗon ɗum ɗo woni yimɓe duwono ɗum yo ɓoyade mo jaajo kono yimɓe duwontakomo walla kuɗirtamo walla mettirantamo saabu o yeehi e nder ladde he o yiilimo ko addani ndege noon ɗo eɗen jii eɗen certe yimɓe hewɓe woni yimɓe so tawi jeehi nañani woni yimɓe so tawi jeehi ɗannimo gartata mbiyata ko ma dañi eɗen gandi yimɓe hewɓe